On calminaama, on njuuraama, on koofnaama tedduɓe. Noon calii ɗo winndannde meɗen hannde ko ni wayi. Noon ɗo ko duɗal Pulaar Baleejo Samba, tolno nayi. Hannde ko 17 lewru siilo hitaande 2026. A winndannde tati, taro ɓamtaare. Fatou Dia ko dognoowo oto hakkunde Kayhayɗi e Nouakchott. O adii gollaade caggal nde o heɓi permis makko ko Sinim. Ko ɗoon o golli haa o heɓi à la retraite. Paate gila ina golloo, hakkille mum meeɗaani iwde e Fuuta. Ko ɗum saabii nde o heɓi à la retraite tan, o faatu ngenndi makko, sabu ombo gooŋɗini ko ngenndi ɓuri ngoowaandi. O feewndi hoɗorde makko e wuro makko Kayhayɗi haa feewi, o hoɗtoyi toon. Hawri ɓiɓɓe makko fof mawni haa mbattii liggaade. Afo makko hono Geele Dia ko ɗanniyanke, woni ko New York. Ko oon nii ɓuri ceŋtinde koɗgol makko Fuuta. Nde tawnoo Paate Dia ko gorko celluɗo, etee Allah ina luɓiri mo cellal, nde o yehi haa o jooɗtii Kayhayɗi, Geele neldi mo kaalis jonɗo ngam o sooda oto, o watta dognude hakkunde Kayhayɗi e Nouakchott. Nde o heɓi kaalis o tan, o ɓuuɓtinaani ni, o yehi Nouakchott, o soodi oto pattam lamo. O feewndi kayitaaji oto ɗi kala, nde tawnoo omo anndi kala ko faati e otooji, huunde nde sattiraani mo. Ko ndeen o felliti fawde oto makko e goudron Kayhayɗi Nouakchott. Paate Dia ko ganndaaɗo no feewi e nokku hee, etee omo anndiraa moƴƴere, teeyre e waawde meccal makko. Ko ɗum saabii nde yimɓe ɓee tini o dañi oto dogoowo hakkunde Nouakchott e Kayhayɗi, watti kala ummotooɗo Kayhayɗi so dañi yiɗi yahde ko e oto makko, kala mo nawi o jippinta ɗum ko damal galle mum. So mo faati Kayhayɗi kadi, ko maa o daro e damal galle mo woni kala. Omo jogidi e kiliyaneeɓe makko jokkondiral moƴƴal. Ko ɗum saabii hannde otooji makko keewi e dow goudron o. Tawi won heen ko baaɗiiko en, ɓiɓɓe miñiiko en, kamɓe, kam e ɓiɓɓe sehilaaɓe makko e sehilaaɓe mumen liggotoo heen. Paate fuɗɗiima mawnude, kono kanko fof e jogaade duuɓi, so a yii mo cikkataa ko suka, nde tawnoo o bonaani e hoore makko gila e cukaagu. Allah rokki mo, rokki Paate, o wonaa jowitiiɗo e njoɓdi à la retraite, nde tawnoo o ligganinooma à la retraite sabu makko faamde wonde njoɓdi à la retraite moƴƴiri ndi ko neɗɗo liggantoo hoore mum. So Allah luɓrii neɗɗo ɓesngu, yo waɗ ɓesngu makko e golle gila à la retraite araani. So heɓii à la retraite tawa ɓesngu ngu waawii heɓɓitaade mbo, Paate kañum suɓinoo ko ɗanninde afo mum ngam waawa lomtaade ɗum so heɓii à la retraite. Ko ɗeen golle moƴƴe ndokki mo ɓamtaare nde o dañi hannde nde. Noon ko ɗo haaɗi. Eyi, ɗum noon waɗde bisimilla mon e taro ngo, eɗen ɗum tarde taroyji, caggal ɗum ma en ngartoy e naamnde faatuɗe e taro ngo so Geno haaji. En calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngo ɗum tonngi. Taro. Paate Jah ko dognoowo oto hakkunde Kayhayɗi e Nouakchott. O adii gollaade caggal nde o heɓi permis makko ko Sinin. Ko ɗoon o golli haa o heɓi à la retraite. Paate gila ina golloo, hakkille mum meeɗaani iwde e Fuuta. Ko ɗum saabi nde o heɓi à la retraite tan, o fayi to ngenndi makko, sabu omo gooŋɗini ko ngenndi ɓuri ngoowaandi. O feewni hoɗorde makko e wuro makko Kayhayɗi haa feewi, o hoɗtoyi toon, hawri ɓiɓɓe makko fof mawni haa mbaɗti liggaade. Afo makko, hono Geele Jah, ko ɗanniyanke, woni New York. Ko oon nii ɓuri teeŋtinde kootgol makko Fuuta. Nde tawnoo Paate ko gorko celluɗo, etee Alla ina luɓri mo cellal. Nde o yahi, o hoɗti Kayhayɗi, Geele neldi mo kaalis jonɗo ngam o sooda oto, o watta dogde hakkunde Kayhayɗi e Nouakchott. Nde o heɓi kaalis o tan, o ɓuuɓtinaani nii. O yahi Nouakchott, o soodi oto pattam lamo. O feewni kaayitaaji oto ɗi kala. Nde tawnoo ombo anndani kala ko fayti e otooji, huunde nde sattiraani mo. Ko ndeen o felliti fawde oto makko e godoroŋ Kayhayɗi Nouakchott. Paate Jah ko ganndaaɗo no feewi e nokku he, etee ombo anndiraa moƴƴere, teeyre e waawde meccal makko. Ko ɗum saabi nde yimɓe ɓe tini o dañi oto, dogooɓe hakkunde Kayhayɗi e Nouakchott watti kala ummotooɗo Kayhayɗi so dañi yiɗi yahde ko e oto makko. Kala mo o nowaani, o jippinta ɗum. Kala mo o nowi, o jippinta ɗum ko damal galle mum. So omo fayti Kayhayɗi kadi, ko ma o daro e damal moni kala. Omo jogodii e Kayhayɗinaaɓe makko jokkondiral moƴƴal. Ko ɗum saabi hannde otooji makko keewi e dow godoroŋ o. Tawi won heen ko baaɗiiko en, ɓiɓɓe miñiiko en, kam e ɓiɓɓe sehilaaɓe makko e sehilaaɓe mumen liggotoo heen. Paate fuɗɗiima mawnude, kono kanko fof e jogaade duuɓi, so a yii mo cikkataa ko o suka, nde tawnoo o bonaani e hoore makko gila e cukaagu. Alla rokki Paate, o wonaa jowitiiɗo e njoɓdi à la retraite, nde tawnoo ko o ligganinooɗo à la retraite, sabu makko faamde wonde njoɓdi à la retraite moƴƴiri ndi ko neɗɗo ligganto ɗum hoore mum. So Alla luɓrii neɗɗo ɓesngu, yo waɗ ɓesngu makko e golle gila à la retraite araani. So heɓii à la retraite tawa ɓesngu ngu waawi heɓɓitaade mo. Paate kañum suɓinoo ko ɗanninde afo mum ngam waawa lomtaade ɗum. So heɓii à la retraite, ko ɗeen moƴƴe ndokki mo ɓamtaare nde o dañi hannde nde. Kuɗol Mamadou Mané. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba. Tolno nayi. Ñande 17 Siilo, hitaande 2026. Winndannde 3. Taro, ɓamtaare. Paate Jah ko dognoowo oto hakkunde Kayhayɗi e Nouakchott. O adii gollaade caggal nde o heɓi permis makko ko Sinin. Ko ɗoon o golli haa o heɓi à la retraite. Paate gila ina golloo, hakkille mum meeɗaani iwde e Fuuta. Ko ɗum saabii nde o heɓi à la retraite tan, o faati ngenndi makko. Sabu omo goongɗini ko ngenndi ɓuri ngoowaandi. O feewni hoɗorde makko e wuro makko Kayhayɗi haa feewi, o hoɗoyi toon. Hawri e ɓiɓɓe makko fof mawni haa mbatti liggaade. Afo makko hono Geele Jah, ko ɗanniyanke, woni ko New York. Ko oon ni ɓuri teeŋtinde koɗgol makko Fuuta. Nde tawnoo Paate ko gorko celluɗo, etee Allah ina luɓiri mo cellal. Nde o yehi haa o jooɗti Kayhayɗi, Geele neldi mo kaalis jonɗo ngam o sooda oto, o watta dogde hakkunde Kayhayɗi e Nuwaasoot. Nde o heɓi kaalis o tan, o ɓuuɓtinaani ni. O yehi Nuwaasoot, o soodi oto fattan lamo. O feewndi kayitaaji oto ɗi kala, nde tawnoo omo anndani kala ko faati e otooji. Huunde nde sattiraani mo. Ko ndeen o felliti fawde oto makko e godoro Kayhayɗi Nuwaasoot. Paate Jah ko ganndaaɗo no feewi e nokkuuji he, e nokku he. Etee omo anndiraa moƴƴere, teeyre e waawde meccal makko. Ko ɗum saabii nde yimɓe ɓe tini o dañi oto dogoowo hakkunde Kayhayɗi Nuwaasoot. Watti kala ummotooɗo Kayhayɗi so dañi yiɗi yahde ko e oto makko. Kala mo nawi o jippinta ɗum ko e damal galle mum. So mo faati Kayhayɗi kadi ko maa o daro e damal moni kala. Omo jogidii e kiliyaneeɓe makko jokkondiral moƴƴal. Ko ɗum saabii hannde otooji makko keewi e dow godoroŋ o. Tawi won heen ko baaɗiiko en, ɓiɓɓe miñiiko en, kam e ɓiɓɓe sehilaaɓe makko e sehilaaɓe mum en liggotoo heen. Paate fuɗɗiima mawnude, kono kanko fof e jogaade duuɓi, so a yii mo cikkataa ko suka, nde tawnoo o bonaani e hoore makko gila e cukaagu. Allah rokki Paate, o wonaa jowitiiɗo e njoɓdi aleteret, nde tawnoo ko ligganinooɗo aleteret. Sabu makko faamde wonde njoɓdi aleteret moƴƴiri ndi ko neɗɗo liggantoo ɗum hoore mum. So Allah luɓirii neɗɗo ɓesngu, yo waɗ ɓesngu makko e golle gila aleteret araani. So heɓii aleteret taw ɓesngu ngu waawi heɓɓitaade mo. Paate kañum suɓinii ko ɗanninde afo mum ngam waawa lomtaade ɗum, o heɓi aleteret. Ko ɗeen golle moƴƴe ndokki mo ɓamtaare nde o dañi hannde nde. Ko e kuɗol Mamadou Mané. Taro, ɓamtaare. Paate Jah ko dognoowo oto hakkunde Kayhayɗi e Nuwaasoot. O adii gollaade caggal nde o heɓi permis makko ko Sinim. Ko ɗoon o golli haa o heɓi aleteret. Paate gila ina golloo, hakkille mum meeɗaani iwde he Fuuta. Ko ɗuum saabii nde o heɓi aleteret tan o faatu ngenndi makko, sabu omo goongɗini ko ngenndi ɓuri ngoowaandi. O feewni hoɗorde makko he wuro makko Kayhayɗi haa feewi, o hoɗtoyi toon. Hawri ɓiɓɓe makko fof mawnii haa mbattii liggaade. Afo makko hono Geelel Jah ko ɗanniyanke, woni ko New York. Ko oon ni ɓuri teeŋtinde koɗgol makko Fuuta. Nde tawnoo Paate ko gorko celluɗo, etee Allah ina luɓiri mo cellal. Nde o yehi, o jooɗtii Kayhayɗi, Geelel neldi mo kaalis jonɗo ngam o sooda oto, o watta dogde hakkunde Kayhayɗi e Nuwaasoot. Nde o heɓi kaalis o tan, o ɓuuɓtinaani nii, o yehi Nuwaasoot, o soodi oto patam lamo. O feewni kayitaaji oto ɗii kala, nde tawnoo omo anndani kala ko faati e otooji, huunde nde sattiraani mo. Ko ndeen o felliti fawde oto makko e godoroŋ Kayhayɗi Nuwaasoot. Paate Jah ko ganndaaɗo no feewi he nokku hee, etee omo anndiraa moƴƴere, teeyre e waawde meccal makko. Ko ɗuum saabii nde yimɓe ɓee tini o dañii oto dogoowo hakkunde Kayhayɗi Nuwaasoot, watti kala ummotooɗo Kayhayɗi so dañii yiɗi yahde ko e oto makko. Kala omo nawi, o jippinta ɗum ko damal galle mum. So omo faati Kayhayɗi kadi, ko maa o daroo e damal mo woni kala. Omo jogidii e kiliyaneeɓe makko jokkondiral moƴƴal. Ko ɗuum saabii hannde otooji makko keewii he dow godoroŋ o, Tawi woni heen ko baaɗiiko en, ɓiɓɓe miñiiko en, kamɓe ɓiɓɓe miñiiko en, kam e ɓiɓɓe sehilaaɓe makko e sehilaaɓe mumen liggotoo heen. Paate fuɗɗiima mawnude, kono kanko fof e jogaade duuɓi, so a yii mo, sikkataa ko suka, nde tawnoo o bonaani e hoore makko gila e cukaagu. Alla rokki Paate o wonaa jowitiiɗo e njoɓdi alteret, nde tawnoo ko ligganiiɗo alteret, sabu makko faamde wonde njoɓdi alteret moƴƴiri ndii ko neɗɗo liggantoo ɗum hoore mum. So Alla luɓrii neɗɗo ɓesngu, yo waɗ ɓesngu makko e golle gila alteret araani. So o heɓii alteret taw ɓesngu ngu waawii heɓitaade mbo. Paate kañum suɓinoo ko ɗanninde afo mum ngam waawa lomtaade ɗum so o heɓii alteret. Ko ɗeen moƴƴe ndokki mo ɓamtaare nde o dañi hannde nde. Eyi, ɗum noon e naamndal meɗen ganndal, mbiɗen wonde holko winndannde haalata, holko winndannde haalata. Wadde bisimilla, calminii fof en njuuriima. Eyi, Ceerno, winndannde nde haalata ko poofte Paate Dia. Winndannde haalata ko haala Paate, ngonka mum no ɓamtori. Eyi, Ceerno, winndannde haalata ko haala Paate e nguurndam mum e holno waɗi haa o ɓamti. Eyi, ɗum noon e naamndal meɗen ganndal, mbiɗo wonde holko winndannde haalata. Winndannde haalata ko haala Paate Dia, gila to ngonka muɗum to bannge golle, e ngonka muɗum to bannge ngannduɗaa tigi rigi wonde pitiram golle, gila to liggorno Kayhayɗi haa ndo sinim haa o rutti Kayhayɗi, o jokki golle ko nanndi heen. Eyi, ɗum noon, e naamndal meɗen ɗimmal, mbiɗen wonde no foti laabi helmere Kayhayɗi feeñata e winndannde nde. No foti laabi helmere Kayhayɗi feeñata e winndannde nde. Eyi, ko noon, Ceerno, helmere Kayhayɗi arti winndannde ko laabi jeenayi. Eyi, Ceerno, helmere Kayhayɗi ene feeña e winndannde laabi jeetati. Ceerno, a salminaama. Helmere Kayhayɗi arti winndannde ko laabi jeegom. Eyi, Ceerno, mi weltanaama. Helmere Kayhayɗi feeñi heen e yiyannde men ko laabi jeetati. Eyi, ɗum noon e naamndal meɗen ɗiɗi, mbiɗo wonde no foti laabi ngannduɗaa helmere Kayhayɗi feeñata e winndannde nde. Wadde noon, e winndannde nde laaɓa, helmere Kayhayɗi feeñata heen ko laabi jeenayi. Helmere Kayhayɗi feeñata heen ko laabi jeenayi. Eyi, ɗum noon e naamndal meɗen tataɓal, mbiɗo wonde holto Paate Dia adii gollaade dognugol oto? Holto Paate Dia adii gollaade dognugol oto? Paate Dia adii gollaade dognugol oto ko ɗo Sinim. Ceerno, o adii gollaade dognugol oto ko Sinim. Paate Dia adii gollaade ko Sinim. E naamndal meɗen tati, mbiɗen wonde holto Paate Dia adii gollaade dognugol oto? Wadde o adii gollaade dognugol oto ko to Sinim, to Sinim. Ɗum noon e naamndal meɗen nayaɓal, mbiɗen wonde mbele Paate Dia ɓooyi e ɗeen golle? Mbele Paate Dia ɓooyi e ɗeen golle? Eeyi, Ceerno, machallah, ɓooyi e golle he, haa o heɓi alteret. Eeyi, Ceerno, Paate Dia ɓooyi e golle he kay. Eeyi, Ceerno, Paate Dia ɓooyi e ɗeen golle. O woni heen haa o heɓi alteret. E naamndal meɗen nayaɓal, mbiɗen wonde ko mbele Paate Dia ɓooyi e ɗeen golle? Ahan kay, o ɓooyi e ɗeen golle, sabu o woni heen haa o dañi alteret nde fuɗɗi ngannduɗaa e hoɗde wuro. Ɗum noon e naamndal meɗen joyaɓal, mbiɗen wonde holko Paate Dia waɗi caggal nde o heɓi alteret? Holko Paate Dia waɗi caggal nde o heɓi alteret? Eeyi, Ceerno, caggal nde o heɓi alteret, o hooti ko Fuuta. Eyi, Ceerno, ko noon. Caggal nde o heɓi alteret, o faati ko ngenndi makko. Eyi, Ceerno, Paate Dia nde heɓi alteret nde faati ko Fuuta. Ko Fuuta o jottoyi. Ɗum noon, e namdal meɗen joyɓal, mbiɗa wonde caggal nde Paate, holko Paate waɗi caggal nde heɓi alteret? Wadde nde o heɓi alteret, o faati ko nokku makko ngenndi. E on sahaa nde o fuɗɗi, ngannduɗaa, ete fuɗɗitaade golle ko faati bannge, ngannduɗaa, dognugol oto, Kayhayɗi e Nouakchott. Eyi, ɗum noon, e namdal meɗen e jeegomal, mbiɗa wonde holko saabi peewndugol kayitaaji oto ɗi cacciraani Paate no feewi? Holko saabi peewndugol kayitaaji oto ɗi cacciraani Paate no feewi? Kayitaaji cacciraani mo, ko mo anndani ɗum no feewi. Eyi, Ceerno, saabi kayitaaji ɗi cacciraani mo no feewi, sabu omo anndani ɗum. Ko fonctionnaire ɓooyɗo. Ko noon. Eyi, addi kayitaaji ɗi cacciraani ɗum, ko omo anndani otooji no feewi. Eyi, nde haɗi kayitaaji cattirde mo ko wonon omo anndani ɗum, omo weemtani ɗum. Eyi, ko ɗum waɗi kayitaaji cattiraani mo. Namdal meɗen jeegom, mbiɗa wonde holko saabi peewndugol kayitaaji ɗi o cattiraani mo no feewi? Saabi ɗum ko nde tawnoo omo anndi, ngannduɗaa, kala kayit jaado e oto, ɗum waɗi, ngannduɗaa, e omo weemtani ɗum. Ɗum waɗi, ngannduɗaa, huunde nde sattiraani mo no feewi. Nde tawnoo feewde ɗum ko law, e on sahaa waawi jokkude golle makko e nder ndiɗon mbaadi. Wadde firti ko mo anndani ɗum tan. Eyi, ɗum noon, e namdal meɗen jeeɗiɗi, mbiɗa wonde holto Paate Dia dognata oto mum? Holto Paate Dia dognata oto mum? Paate dognatnoo oto mum ko hakkunde Kayhayɗi Nouakchott. Eyi, Ceerno, Paate Dia dognata oto mum ko hakkunde Kayhayɗi e Nouakchott. Paate Dia dognata oto mum ko hakkunde Nouakchott e Kayhayɗi. Ɗum noon, so tawii ngarten namdal meɗen jeeɗiɗi, mbiɗa on ɗo holto Paate dognata oto muɗum? Wadde Paate dognata oto muɗum ko hakkunde Kayhayɗi e Nouakchott. Alaa e sago mbiyaɗen hakkunde o, alaa e sago are heen. Wonaa Nouakchott Kayhayɗi, alaa. Ko hakkunde Nouakchott e Kayhayɗi. Ɗum noon, wadde namdal meɗen jeenayi, mbiɗen wonde holko saabi Paate yowitaaki e njoɓdi mum à la retraite? Holko saabi Paate yowitaaki e njoɓdi à la retraite? Eyi, saabi Paate yowitaaki e njoɓdi à la retraite ko liggiiɗo à la retraite, gila à la retraite araani. Saabi Ceerno yowitaaki heen, sibu omo parani ɗum. Eyi, ko ɗum nin ɗo, ko pewjanɗo ɗum gila ɗum yontaani. Saabi Paate yowitaaki e njoɓdi mum à la retraite ko jogaade ɓiyum ɗanniiɗo, kono kadi kanko hoore makko omo golla, wadde omo jogii fannuuji goɗɗi to heɓrata kaalis ko wona e à la retraite o tan. Ceerno, saabi wonde o yowitaaki e njoɓdi à la retraite ko ligginɗo ɗum ko gila ko adii à la retraite. No saabi Paate yowitaaki e njoɓdi à la retraite ko liggani ɗum ko adii omo heɓa à la retraite. Ceerno, ko noon saabi Paate yowitaaki e njoɓdi à la retraite, tawnoo ko ligganino à la retraite makko faamde wonde njoɓdi à la retraite moƴƴiri ndi ko neɗɗo ligganto ɗum hoore mum. Eyi, Ceerno, saabi o loritaaki e à la retraite ko ligganiiɗo hoore makko gila ndeen araani. E o ɗannini kadi sukaaɓe makko, ɓatti ñoldude mum fof. Oɗo yoɓitaaki e à la retraite. Eyi, Ceerno, saabi o yowitaaki e njoɓdi à la retraite ko anndude mo wonde njoɓdi à la retraite moƴƴiri ndi ko neɗɗo ligganto ɗum hoore mum. Eyi, Ceerno, saabi Paate yowitaaki e à la retraite, yo ko liggoninoo ɗum ko adii. Aleykum salam, Ceerno, a weltanaama, machallah. Eyi, saabi o yowitaaki à la retraite, o liggi ɗum gila ɗum ara heen. Eyi, ɗum noon, ko wonaa ɗum e naamndal meɗen jeenayi, mbiɗo wonde holko saabi, ngannduɗaa, Paate yowitaaki e njoɓdi alateret. Sikke alaa haɗi mo yowitaade heen, walla mbiyen saabi o yowitaaki heen, ko yaawi jogaade miijo wonngo e waawde gollanaade hoore makko gila ngannduɗaa ete alateret o araani. Nde tawnoo o ɗannini afu makko gorko, sikke alaa ko oon ngannduɗaa ete tigi rigi softini mo ni e ɓeydaade yahde e Fuuta. E oon sahaa sonni mo oto gila njoɓdi ndi araani. Ndi yehi Fuuta tan, e oon sahaa sonni mo oto, e oon sahaa hankadi o woni heen. Jooni, machallah, yimɓe heewɓe ngannduɗaa mbattii gollaade otooji makko. E oon sahaa firti ko ngannduɗaa njoɓdi alateret ngaroori ngannduɗaa ene ko faate e lebbi tati fof, eɗen nganndi kam tigi rigi o waawaa yowitaade heen. Wadde noon ɗum haɗi mo o yowitaaki heen, sabu o golliima, o gollanii hoore makko, o gollanii sukaaɓe makko. Ɗum gooto e maɓɓe fof e oon sahaa hannde wattii liggaade e waawande hoore muɗum. E naamndal meɗen jeetati, mbiɗen wonde ko holko saabi yimɓe heewɓe so ina ɗannoo njiɗi jolde koye oto Paate? E saabi ɗum ko Paate ene jogii jokkondiral moƴƴal hakkunde makko e yimɓe ɓe, hakkunde makko e client makko. Hakkunde makko e client makko, mo jogii heen jokkondiral moƴƴal, sabu o ƴettata neɗɗo ko galle muɗum. Kadi so tawii o nawii ɗum kadi ngannduɗaa ete, on sahaa o jippinta ɗum ngannduɗaa ko to foti jippaade walla galle njaarigi mum. So tawii omo aran ma kadi, on sahaa o arantu ma ko gila damal galle ma, o naw ma haa ɗo poɗɗaa yettaade ɗo ete. Firti ko mo jogii jokkondiral moƴƴal, sabu ko moƴƴo, ko neɗɗo jaajɗo kadi ngannduɗaa ete tigi rigi omo anndi tigi rigi hakkunde ngannduɗaa ete jokkondiral tigi, omo la mbiyen omo jogii jokkondiral moƴƴal hakkunde makko e client makko no haanirta ni. Eyi, ɗum noon, ko wonaa ɗum e naamndal meɗen jeenayi, mbiɗo wonde holko saabi ngannduɗaa Paate yowitaaki e njoɓdi alateret? Sikke alaa haɗi mo yowitaade heen, walla mbiyen saabi o yowitaaki heen, ko yaawi jogaade miijo wonngo e waawde gollanaade hoore makko gila ngannduɗaa ete alateret o araani. Nde tawnoo o ɗannini afu makko gorko, sikke alaa ko oon ngannduɗaa ete tigi rigi softini mo ni e ɓeydaade yahde e Fuuta. E oon sahaa sonni mo oto gila njoɓdi ndi araani. Ndi yehi Fuuta tan, e oon sahaa sonni mo oto, e oon sahaa hankadi o woni heen. Jooni, machallah, yimɓe heewɓe ngannduɗaa mbattii gollaade otooji makko. E oon sahaa firti ko ngannduɗaa njoɓdi alateret ngaroori ngannduɗaa ene ko faate e lebbi tati fof, eɗen nganndi kam tigi rigi o waawaa yowitaade heen. Wadde noon ɗum haɗi mo o yowitaaki heen, sabu o golliima, o gollanii hoore makko, o gollanii sukaaɓe makko. Ɗum gooto e maɓɓe fof e oon sahaa hannde wattii liggaade e waawande hoore muɗum. Eyi, saabi yimɓe fof yiɗde jolde e makko ko ganndondiraaɗo yimɓe, ko neɗɗo jaajɗo kadi ko neɗɗo moƴƴo. Eyi, ɗum noon e mbinndaaka meɗen, tigi rigi ko ni wayi. Mbiɗa wonde ko duurno miijo ma. Mbinndaa winndannde, tawa aɗa sifoo heen ngonka ɗanniyanke. Tawa aɗa sifoo heen ngonka ɗanniyanke. Woto ŋakki gooto sak. Wadde ko so famɗi, yo won gooto sak. Noon en calminii fof, en njuuriima. Taro, ɓamtaare. Paate Jah ko dognoowo oto hakkunde Kayhayɗi e Nuwaasoot. O adii gollaade caggal nde o heɓi permi makko ko Sinu. Ko ɗoon o golli haa o heɓi alteret. Paate gila ina golloo, hakkille mum meeɗaani iwde e Fuuta. Ko ɗum saabii nde o heɓi alteret tan, o faatu ngenndi makko. Sabu omo goongɗini ko ngenndi ɓuri ngoowaandi. O feewni hoɗorde makko he wuro makko Kayhayɗi haa feewi, o hoɗtoyi toon. Hawri ɓiɓɓe makko fof mawnii haa mbattii liggaade. Afo makko hono Geelel ko ɗanniyanke, hono Geelel Jah ko ɗanniyanke. Woni ko New York. Ko oon nii teeŋtini koɗgol makko Fuuta. Nde tawnoo Paate ko gorko celluɗo, etee Alla ina luɓri mo cellal, nde o yehi haa o jooɗtii Kayhayɗi, Geelel neldi mo kaalis jonɗo ngam o sooda oto, o watta dogde hakkunde Kayhayɗi e Nuwaasoot. Nde o heɓi kaalis o tan, o ɓuuɓtinaani nii, o yehi Nuwaasoot, o soodi oto pattamlamo, o feewni kayitaaji oto ɗii kala. Nde tawnoo Omo anndani kala ko faati e otooji, huunde nde sattiraani mo. Ko ndeen o felliti fawde oto makko he godron Kayhayɗi, Nuwaasoot. Paate Jah ko ganndaaɗo no feewi he nokku hee, etee omo anndiraa moƴƴere, teeyre e waawde meccal makko. Ko ɗum saabii nde yimɓe ɓee tini o dañii oto dogoowo hakkunde Kayhayɗi e Nuwaasoot, waɗde kala ummotooɗo Kayhayɗi so dañii yiɗi yahde ko e oto makko. Kala mo nawi, o jippinta ɗum ko damal galle mum. So omo faati Kayhayɗi kadi, ko ma o daro e damal mo woni kala. Omo jogidii he kiliyaneeɓe makko jokkondiral moƴƴal, ko ɗum saabii hannde otooji makko keewi he dow godron o. Tawi won heen ko baaɗiiko en, ɓiɓɓe miñiiko en, kam e ɓiɓɓe sehilaaɓe makko e sehilaaɓe mumen liggotoo heen. Paate fuɗɗiima mawnude, kono kanko fof e jogaade duuɓi, so a yii mo cikkataa ko suka, nde tawnoo o bonaani e hoore makko gila e cukaagu. Alla rokki Paate o wona jowitiiɗo he alteret, nde tawnoo ko liggantooɗo, ko ligganiiɗo alteret. Sabu makko faamde wonde njoɓdi alteret moƴƴiri ndi ko neɗɗo liggantoo ɗum hoore mum. So Alla lubrii neɗɗo ɓesngu, yo waɗ ɓesngu makko he golle gila alteret araani, sabu so heɓii alteret tawa ɓesngu ngu waawi heɓɓitaade mo. Paate kañum suɓinoo ko ɗanninde afo mum ngam waawde lomtaade ɗum so heɓii alteret. Ko ɗeen moƴƴe ndokki mo ɓamtaare nde o dañi hannde nde. Kuɗol Ceerno Mamadou Malick.